Yeewtere mon hannde, Bokar Kalidou Ba, Daouda Dieye, 9 résidence de la Colline. Hannde yimɓe ne ngoni e 12 août 2016. Galle Bokar Kalidou Bokar Samba Seydi Hamad Yero Penda Taw e Daouda Samba Dieye, horoɓe mawɗe, Bokar Ba, historien chercheur, Pullo Jaalal to Tigre. Daouda Dieye, hoɗoɓe subalɓe. Ko kanko almuudo mawɗo Cheikh Tidiane Chérif, et qui se décrit comme ambassadeur itinérant de Cheikh Omar Foutiyou Tall. Min ngonmi koye recherche. Ñande en jewtino affaire Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Aan Moussa, mboɗo haalda e ma. Holno ummorino Makka? Non, du moins, holno ummorino Fouta waynaade omo yaha Makka? Kanko El Hadj Oumar noon, on ngol hajjoygol Makka waɗano prévoir ko avec nanɗo nannuno ɓo islam ene wiyee Abdel Karim. On woni maître baɗɗo mo initié, du moins, wona islam e wirdu Tijaniya, e Tijaniya. O noon ko Pullo Fouta Jalon. Kono noon, so mi arte jewte, mi arte witto he, mboɗo waawi wiide, il y a des thèses qui sont variées et qui s'opposent e no yaari Makka. Maanaa, nganndanɗaa hoore ma, opinion ji ɗi ene ceerti. Holi duuɓi o yaari Makka? Holnde o yehi Makka? Holno foti duuɓi o waɗi hakkunde makko nde o ummi Afrique pour yaade Makka haa gatugol Makka? Thèse uji ɗi ene mbaɗi en varié e ko haalete to ɓen, e ko haalete dans certaines mémoires, e hay ko haalete e nder galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall. Kanko noon e nder galle makko, ɓe mbi o yaari Makka ko duuɓi 25. Sen kaali noon, maanaa, ngannduɗaa hoore ma, mémoire uji ɗi, eɗen mbaawi waɗde basé e calendrier ji mbino mon adan. Oɗon nganndi e jeewte ɓennuɗe ɗe, mi haalaniino on calendrier lunaire, on woni calendrier musulman, njaafoɗon. Ene woodi goɗɗo o ko calendrier effectivement julien walla calendrier occidental. Enen noon, haalpulareeɓe, njogiɗen ko calendrier, hannde ko presque on mbaawten wiyeede ene waɗa utilisé e nder aduna he, on huutora e aduna he. Pourquoi mboɗo wiya noon? Parce que eɗen nganndi calendrier men fawi koye duuɓi, fawi koye ngatamaare. Ngatamaare goo, ngatamaare ɗiɗi, o dañi duuɓi 10, o dañi duuɓi 5. On calendrier noon, donc ndunngu ko toujours même période artata. C'est pourquoi enen, sur ce plan, mi haali noon ñande en, Fuutankooɓe ene mbaɗi avancé sur ce plan. Donc, o yahata Makka entre 1819, 1820, ou bien entre 1821 et 1822, selon les calendriers. 1819, 1820 woni hakkunde 1819, sen ƴeewi e datuuji tuubakooɓe, walla hitaande 1820, haa hitaande 1821, haa hitaande 1822. Donc, surtout sur les calendriers, il y a un décalage de 3 ans. Et selon source uji he kadi keɓɗen information ji, information ngaji keɓɗen, Abdel Kader, effectivement, kañum yaadaani e El Hadj Omar Makka. Alors, il y a deux mémoires qui s'opposent sur ce plan. Quelles sont ces deux mémoires qui s'opposent? D'abord, certains e griots men, wambaaɓe men, holko mbiyata? El Hadj Oumar sellaani, o rutti Fuuta waynaade galle maɓɓe. Kono wambaaɓe men ene mbiya noon. Deuxième mémoire o ko Abdel Kader, kañum wonnoo mo sellaani. Et entre-temps, donc, hakkunde ɗoon, El Hadj Omar fewji ruttaade Fuuta, waynaade galle mumen pour waawde yahde Makka. Ko mbaawɗen heen haalde fof, quoi qu'il en soit, dans les deux mémoires, eɗen nganndi effectivement, Abdel Kader kañum hajjoyaani. Hajjoyi ko El Hadj Omar. Parce que pourquoi mboɗo El Hadj Omar gooto hajoyi, Abdel Kader kañum hajoyaani. E nder mémoire uji ɗiɗi he, et selon les informations mbaɗen disposé, eɗen mbaawi wiide ko deuxième thèse o ɓuri wonde juste. Parce que Abdel Kader kañum yahaani. El Hadj Omar, Seyku Umar fannoo mo ko Masina. Alors, nde o ari haw Masina nde, kanko Alhaji Umar, o nani maana nganndanɗaa hoore ma, Abdel Kader, maître makko, ruttiima e Allah. Ko ɗoon noon kanko effectivement, kanko Seyku Umar, o waɗi décidé ɓennude, continude laawol makko. Cheikh Omar continue laawol mum, ari haa Hamdallahi, on nana Hamdallahi, hareeji Hamdallahi. Ɗum woni lien passé présent Daouda. Nde o ari haa Hamdallahi nde, Cheikh Amadou, maana nganndanɗaa hoore ma yiɗi yo duwano sukaaɓe mum e taaniraaɓe mum. O addi ɓe kamɓe fof. Nde ɓe ngari haa e Amadou mo Amadou nde, on ɗon, kanko Amadou mo Amadou woni sigde, woni woyde. Kanko de, mama makko wi mo, "Hi, aɗa huli o gorko." Kadi ɗo. O rutti e Seyku Umar, o wi, "Mboɗo ñaagi ya duwano sukaaɓam e taaniraaɓam." Kanko Seyku Umar wi, "Mi jaɓi, kono so haaɗi e yamiroore ma." Kanko ɗum firti e farayse, "J'accepte à condition qu'il reste digne de tes recommandations." Hol waɗɗo transmettre on ɗon information ngaji, waɗi transmettre mi to ɗum ɗo, koye transmis par Seydou Nourou Tall. Aɗa wawi ɗum IFAN, Institut Fondamental d'Afrique Noire, ɗon e Dakar, sur le Fouta Tooro, e nder cahier numéro 17, cahier numéro 17, feuille numéro 1. C'est là qu'on peut avoir cette information, ko kokkumi on ɗo fof. Alors, Seyku Umar continue laawol mum feewi hedde est funnaange. O ari haa Sokoto, o dari ɗoon. Kanko Ceerno Mamadou Bello noon welti, jaɓɓii mo no feewi. O ɓami ɗoon soknaaɓe ɗiɗo e nder leydi he. Ko ɓeen noon maana ɗoftata mo Makka, njaade makko haa Makka. Heen gooto heen noon e soknaaɓe he, kañum wonoyta yummum Amadou mo Amadou, Amadou Cheikhou, du moins, Amadou Cheikhou. Amadou Cheikhou noon ene jibina hitaande 1833, ɗum woni 1833. Ko Amadou Cheikhou noon e taarihaaji keewɗi jogori lomtaade kanko Seyku Umar. Kañum woni ɓiyiiko afo. Allah waɗi heen suturo. O ɓami sonna hade makko e yaade Makka. Allah waɗani mo jam e laawol e ɓe ngarti haa o Makka, o dañi gorko makko, ɓiyiiko gorko afo, jogori lomtoyaade mo. On noon en sankoro duuɓi 64. O waɗatnoo ko éviter troupaaji française, des troupes françaises de Sokoto. Ko e nden hari kanko yani Amadou Cheikhou. Nde o kadi haa Sokoto nde kanko Seyku Umar, o resi Mariam, on woni ɓiɗɗo Amadou Bello. Ɗum ɗen njiiɗen encore kalna ñanden ko sur le plan politique. Cheikh Omar, il se préparait à des alliances politiques. C'est pourquoi, effectivement, il y avait des mariages avec des grandes familles, grands stratèges militaires aussi. Oɗon ciftora, gila e Moyen Âge européen haa jooni, les grandes familles, effectivement, politiques, effectivement, kamɓe fof, il y avait des alliances comme ça. Hay so en ƴefti e nder christianisme, so yiɗi waɗde percée, maana nganndanɗaa hoore ma e nder Europe, ils étaient obligés souvent de s'allier avec les familles royales. Walla les rois, so njiɗi joƴƴirde pouvoir mum e nder Europe, ils étaient obligés, par exemple, de s'allier avec certaines églises. Enen fof en njii, e mi haalino, manda, si vous vous rappelez très bien, Pépin le Bref, arianisme, nde yino naatde Europe, holno njiɗi waɗde contré, holno heɓiri place. Ɗum kadi ko débat goɗɗo. Sen continue noon e haalulaaji he, effectivement en ngarti. Kanko Sayku Umar o continue laawol makko faade makko, faade Makka du moins. O continue est. O heɓi mer Rouge, ɗum woni maayo woɗeewo. Périmètre Tripolitaine, Tripolitaine hedde Libye. Tripolitaine. O yetti Makka en 1827. Donc laawol ngol diiri, ɓooyi duuɓi 6 haa duuɓi 8, selon e calendrier ji he. Mais mino mboɗo wiya jaagol makko Makka nde o ummi Afrika o yetti toon, ça se daterait de 8 ans, selon ma mémoire. Nde o yetti Makka nde, hawo naati Makka Sayku Umar laawol juutngol. O wi Allah mboɗomi. E nder Médine noon, to Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɗo wirnaa ɗo. Ɗoon Mohamed El Ghali, inspiré en songe. Songe, Daawda ko wonata songe Haalpulaar, songe on ɗo ko wayno koynol ni. Eey. Wiye wahiyu. Are makko koynol, a faami de, ko Cheikh Tidiane noon are makko, yalte makko, wii mo, oɗo tottaama titre Moqaddem. Moqaddem, manda si je prononce bien. Moqaddem de l'ordre des Tijanes, o hokkaama kalifa encore. Kalifa woni commandement suprême, kanko Alhaji Umar, toon o hokka. O heɓi noon kanko une formule d'initiation, kanko Alhaji Umar, nde hokkata ɗum assez spécial. Ɗum noon wiyetee on formule d'intronisation assez spécial, wiyetee ko istihara. Ɗum yimɓe heewɓe nganndaa ɗum ɗoon. Ko firti istihara, c'est destiné à le tirer d'embarras dans des situations très difficiles, avec beaucoup de mystère. C'est pourquoi on peut relier ça, c'est une histoire, relier ça avec no majjere makko haa jooni, wona innama aade wiyata ɓe fawe Sayku Umar junngo, nde o naati e Fares Bandiagara. Ɗum ko mystère. C'est pas une mémoire fulɓe walla machin. Hay tuubakooɓe, hay gooto wiyata haa jooni ɓe fawe Sayku Umar junngo. Ɗum ko histoire haalata ɗum ɗoon. Sen mbaɗi lien passé présent, en njiɗi faamde histoire, natti haalullaaji keewɗi à gauche, à droite, gooto fof ceernam, ceernam. Sen njii oɗo istihara ko haalanoo adan, wiyaama aano, quand il y a des difficultés, aano ma yaltu heen. Et ça s'est réalisé. Parce que hay jaambaaro gooto woni Europe, woni Afrique, woni n'importe où, wiyata ka fawaaka junngo, waɗaaka kaso, walla kañum e hoore mum, hay so wartiima ma ɓanndu mum yiyee, mais hay gooto wiyata yii Alhaji Umar. Haa jooni, wiyata fawi makko junngo. On ko formule d'intronisation ene ummi, ene wiyetee istihara. Ɗo jooni, so mi yii en naati histoire, en naati littérature, d'une manière générale, en naati wonde e dimension du mythe. Holko firti mythe walla mythologie? Mythe firti que il faut donner un sens à l'histoire et un destin au héros. En ngonani e concurrence, min njii yimɓe heewɓe ko woni président walla seernaaɓe Afrique walla machin, on crée beaucoup de mystère là-dessus. Mais ɗo natti wonde mystère. Laaɓi cer. Parce qu'on n'a pas touché à la personne. Bokar, ɗo ko dalilu kalɗa ɗo ko hakkunde laaji. Merci Daouda. Donc, eɗen mbaawi ɗum ɗo. Rokkude dalilu hakkunde laaji ko mbiɗa ɗon ko. Hay gooto jiimaani makko, fawaani makko junngo ko. La preuve debbo maabo mbo tottuno kunnaas makko 446 innde Allah woni heen. O wi jooɗo ɗo, hay gooto maɓɓe yiyataama, hay gooto maɓɓe yettataako ma, haa Tijjaani Aamadu aro totta ɗum. Ɓiyam gorko ɓurɗo famɗude tottete. On so ara yalta an totta ɓiyam gorko ɓurɗo famɗude. Dalilu, on kunna Tijjaani heɓi ɗum. Ɓiy ko ɓurɗo famɗude nden wiyetee ko Nazir Cheikh Oumar. Nazir Cheikh Oumar ɓiɓɓe Cheikh Oumar fof kañum arti Sénégal, nana leli Ndar, Saint-Louis du Sénégal. Jibini Fadima Naziru Cheikh Oumar. On wonno mbeɗa rowni hayre joom suudu jeewo Mamadou Moussa Ndiaye Siré Sow Kunno Ɓooyɗo Jamli. Mamadou Moussa Ly to Daara Halayɓe. On jibini Cheikh Oumar. Seyku Fadima Nazir Cheikh Oumar. On jibini Muntaga. On jibini Naziru. On jibini Amadou Naziru. On jibini Seydou Nour. Ɓe fof ɓiɓɓe Fadima Nazir Cheikh Oumar. Ko ɓiɓɓe Alhaji Mamadou Moussa Ly Daara Halayɓe. Mi yii 2009 Kunnas on. Hay garol taƴani hen, hami jaggi ɗum e junggam. Wona yiide kam diwi hoɗle, donc jokku pour holde tan ko mbiyata, ko mbiɗa ko laaɓi cer, wona mythe, wona méthodologie, wona jokku programme hakkude ma tanira bala. Alors, e nder mémoire uji ɗiɗi africaine, eɗen mbawi wiide effectivement, e mémoire occidentale, ceci ene waɗa alimenter beaucoup de mystères sur Cheikh Oumar en tant que tel. Sen paami, sen yiɗi famde mythe walla mythologie, eɗen mbawi heɗade Cayo Ndello une fois pour paamen no société waɗirta formé mythe ha adda jambaru mum souvent to yettaki. Mais ɗo wonti, natti wontude addude jambaru to wondaki, natti wontude mythe construit. C'est que hay goto ha joni avec istikhara o, on peut dire que peut-être avec istikhara o, mo waɗa formule, mo waɗa intronisé e nder Tijane o, on koko tan mo rang supérieur, ko seulement ko vraiment keɓa place mawɗo e nder islam comme khalifaɓe nden mbata heɓde waɗede intronisé par istikhara. Kanko Sayko Oumar ko tore makko waɗa istikhara. Ɓe mbima min kokkima ordre pour les pays noirs arde nandude ɓe diine islam e nder commandement Tijaniya. Ko toon heɓi ɗum ɗon Makka. Sayko Oumar jaggi lawol mum, rutti ene fewti Fouta. O ari ha Al Égypte, o darti ɗon. En Égypte, les cheikhs de Al Azhar eɓe gonno très sceptique. Ɓe jaɓano, mbiya hi ɓalejo kay wawa darde ngal ɗon teddungal. Ɓe mbi joni kanko yoɓe ngar ɓe mbaɗa mo interroger question ngaji pour wadde un peu résumé. Oumar waɗi triompher de toutes les questions mbaɗi mo proposé à Al Azhar. Kala ko ɓe kalani Oumar, Oumar jabto, o woni e nder Qur'ana, e nder Arab, e nder Sunna, e nder diine. El Hadj Omar Tall. Sur tous les textes sacrés, tous les textes sacrés qui lui ont été posés, toutes les questions, il a pu triompher. Et selon légende uji, Dieu aurait rendu sourds et muets ceux qui l'avaient défié. Kanko Alhaji Oumar. Kamɓe ɓen ɗon waɗɓe mo défié ɓe, Allah mumɗin ɓe, o fanni ɓe. Ɓe natti nande, ɓe natti haalde. Par ce que ɓe mbaɗi défié cheikh makko. Ɗum ɗon information kala mami o, wona seulement mémoire men. Mais on mbawi wiide on information e brevier, fond brevier, cahier numéro 10, Institut fondamental d'Afrique noire, toon e Dakar e Sénégal. Eɗen mbawi kadi yiide on information, Le Sénégal sous le Second Empire, livre édité par Centre national de recherche scientifique, toon e Paris. Désormais, Cheikh Oumar gayni Makka. O arti Afrique avec plein de pouvoir, aussi mystique que politique, avec beaucoup d'expérience. Désormais, o arti Afrique, mais omono jooɗi hedde banggue Fouta oriental. Tijaniyagal ko ɗon fuɗɗoto lawde toon e Afrique. Kono mi haalni noon débat adan. Puissance avant wonno toon ko haadruji e nder Fouta occidental, Fouta men joɗen hannde o. Kono Alhaji Oumar, mi haalni noon, hade yaade Makka, il avait beaucoup, beaucoup effectivement de relations avec beaucoup de familles dignitaires, taw ko jaɓɓe Allah, yiɗɓe Allah. Toon e Masina, toon e Sokoto, toon e Hamdallaye. O joɗɗini base uji makko. Ko toon o joɗɗinta base makko d'abord. O waɗa organisé très bien pour par la suite ruttade Fouta pour ƴeftude armée. Joseph Ki-Zerbo noon kadi encore mboɗo haala ɗum ɗon. C'est le plus grand stratège militaire mo yi kanko Sayko Oumar. So mboɗo haala Sayku Umar, ko faati e diine, hol ɓurɓe mi anndude haala diine? Ko faati e mémoire fulɓe, hol ɓurɓe mi anndude mémoire fulɓe? Parce que min mi wonaa bammbaaɗo, ko mi pullo jaalaalo. Ko mi chercheur tout simplement. Je peux chercher sur un autre sujet aussi. So mboɗo haalno haala El Hadj Omar, njiɗmi ko goonga annde. Parce que jooni, effectivement, so fenaande heewi, ça arrange plein de personnes. Mais so goonga o yalti, ma en nganndu hol gonɗo neɗɗo fof. Parce que Sayku Umar, heewɓe e Afrique ko kanko hokki ɗumen. Aussi bien, enen yiyeten ko côté religieux o, mais on njejjiti le côté militaire et stratégie avec la technique de la terre brûlée. Sayku Umar ko ɗum waɗanoo e Français ji ɗi. Samori Touré a beaucoup utilisé la technique de la terre brûlée. D'ailleurs, El Hadj Omar, c'est ce qu'il avait essoufflé à son fils qui s'appelle Cheikh Amadou Cheikhou. Ou si c'est possible, oto huccude Français ji, oto waɗɓe koora, oto waɗɓe face à face, tu essaies de les éviter de les prendre par le revers. E technique aji militaire uji keewɗi ko ɗum o waɗata kadi encore. Waɗanooma dans le passé, ene waɗe encore maintenant. Parce que Cheikh Omar nden, so waɗino conquérir territoire, il fallait d'abord ko waɗa sécuriser yimɓe makko jooɗo heen. O waɗa avancer parfois kadi encore kanko. Il avait une intelligence qui dépassait son temps. Banndiraaɓe sehilaaɓe, juuti mi anndaa so ma waaw yaade enregistrement o. Encore Bokar Ba e Daouda Dieye calmini on. Mami arte mon. Mi sikku on paami pèlerinage El Hadj Omar o no feewi. O artiri ganndal. O heɓi alliance uji caggal leydi. Oto njejjite ko Sayku Umar wino pere ndar jon. Pere ndar jon. Kanko o fer, o darji, o ari o waɗi imposé o Fuuta. Mone wino on dans les années 1850, so naati histoire Fuuta, ko Fuuta hannde ene wonta majorité tijane, wiyata ko wona goonga. Mi haala mino on les humiliations que son père a failli recevoir. Ha juma mum wiyene hele. Mi haalnino ama almami Youssouf dari ɗon haɗi juma ba makko hele. Mais hannde ƴeewe hannde ko tijaniya woni Fuuta. Ɗum ko golle Sayku Umar. Mami haalno kadi encore pourquoi tijaniya waɗa imposé Fuuta. Parce que logiquement e ko haalete, la tijaniya, d'après mes recherches, est une religion beaucoup plus libérale et démocratique que la Qadiriya. E ko noon, je ne me positionne pas. Qui donne beaucoup plus de chance à tout le monde. Elle est moins contraignante, la Tijaniya, e ko noon. C'est pourquoi Tijaniya dañi waɗde imposé au Fouta. Elle est beaucoup plus démocratique, la Tijaniya, apparemment. Et la Tijaniya, kadi, so paami très bien, c'est une, comment dire encore, c'est une confession. On ne peut pas parler de religion, c'est une confession qui a beaucoup axé sur la réflexion. C'est pourquoi souvent, à la base, ils étaient contre les sultans, les grands chefferies. Il y a des recherches que j'ai faites aussi. Il y a même un livre qui a été édité sur El Hadj Omar. Ça s'appelle même El Hadj Omar, l'anti-sultan. L'anti-sultan, El Hadj Omar. On njaaraama. Haala ka heewi. Min mbaɗi 25 minutes, mi anndaa so ma yaa, so yehi tant mieux, so yahaani, mi ƴeewa kuppude. Waya. Jaaraama. Yo Allah yoɓ moƴƴere.